bandiraɓe min calmini on moni kala inde mum e yettode mum ɗo aade wawi wonde kala oɗon gandi ɗeɗo balɗe leydi ndi wonno koye sunare sattude waɗi ɗum noon ko accident mawɗo baɗɗo hedde o toon banggue e Kafrine hande ɗo ɗo yarete ene wiye fodde wonde pittali capannayyi keddima hen nde Allah yurmotoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna heddiɓe ganduɗa keeɓi hen barmude ɓenen kadi yo Allah lamɗo sellin ɗumen yo Allah lamɗo rendin men reena caggal noon nde accident o waɗi laamu ngu yalti no feewi yalti haalde yimɓeɓe pop kaali hen moni kala haali yende mum accident ji ɗi so tawi en kaldat gonga netragal ene heewi e dow tali o so tawi en kaldat gonga e banggue yo bang mo ndewɗa a tawat netragal ne heewi e dow tali he wona dognowo saret wona dognowo weelo wona dognowo jakarta wona dognowo oto netragal woni e dow tali he 100%. ɗum ɗon noon wonko saabi ɗum ko fotɓe neede ɓe ko fotɓe reglude ɓe ko fotɓe fewnude ɓe ɓen goni ɓe peewani sabu soko tawi ala ko heddi neɗɗo aɗa e dow tali ene waɗa ensemble ji ɗi ganduɗa ko ɓeɗo poti rende tali o kala mo fawake e lawol fawto e lawol a yiyat oto mo fawake e lawol ene sarsi ha wawa rewde less pont immo guila Dakar yaha ha Bakel immo guila Tamba ara ha Dakar immo guila Guinée ara ha Dakar taw wawa sorde ha e less pont sababude ko fawa e dow mum ko waddi wona e on banggue wona e sofreɓe woni on banggue woni koye ɓeɓe ganduɗa kañumen goni manan wiyaɓe yo mbattu hakkillaji mumen e taliji ɗi kala neɗɗo mo ganduɗa a rewi hen a rewnani lawol mbatteɗa e lawol yimɓe yo kaldu gonga on banggue holko saabi ɗum noon holko soomi hen noon ha neɗɗo so tawi a waɗi manan charge mo moƴƴani sa wirtima foɓɓe heytade ɓe keytako ko soomi hen ko ɗum woni namdal ngal cakan e konori ɓurani yo minicar charge ha heewa dow walla oto fof bawɗo wonde yo waɗe porte bagage waɗa ƴommolel ha heewa dow wiyetake ko carsuɗa ko heewide wiyata ko carsuɗa ko ɓurtide wiyete ko ya taƴi rusi ko carsuɗa ko fof e wasa dagade tew mbam fof e wasa dagade ya ñam ɗum taski ya ñam taski tan sa ñami taski c'est bon ko sarsi ko oɗon gandi koko ɓurti porte bagage o oɗon gandi ko woni dow ko koko ɓurti kono wiyetake yo ɗo ittu wiyete yo taƴi rusi wadde kay ko tañnoɓe rusi ɓe ko ɓe goni ɓe ndewani lawol haade kay somi andi kala ko mbawmi sarsude mbiyetemi ngo yomi taƴi rusi mi wondata ko ɗo kannanmi waddi ɗum woni koye e ɓeɓe ganduɗa kañumen goni wiyaɓe yo deglu lawol ngol ko ɓe mbasi reglude mo reglani wawa reglude minani ɓe jaltini kuule nogase ɗiɗi beele accident ji ɗi ene mbasa wadde en jahata e kanji foof woto jejjite zéro tolérance nde konngol ngol yaltat ɗo nde ko président de la république Macky Sall on saaha kanko wonno premier ministre kanko wiɗo zéro tolérance holto woni woto jejjite 2017 honɗeɗo kuule jaltino holto woni hande oɗo accident waɗi tan laamu giddi addi kuule nogase ɗiɗi wi yo ɗeɗo kuule pawe ɗeɗo kuule jahata hay nokku ɗe jahata centimétre yimɓe yo kaldu gonga saabu nde waɗete nde miijaka bandiraɓe yimɓe yo kaldu gonga miijaka so wiyama oto wot dog jamma otoji à partir de 23 heures oto dog jamma mais mate accident ji ɗi mbaɗat tan manam à partir de 23 heures fayi dow foti wiyede ko dognowo o yahata omo waɗi lisidde yahata omo neɗɗi foti wiyede ko dognowo o yahata omo wawi dognude foti wiyede ko oto dogowo o yahata ene foti wawde dogde foti wiyede oto mbaɗowo manan transport en commun yahata no foti wonde oto transport en commun ko noon foti wiyede so tawi wiyama à partir de 23 heures oto dog bandiraɓe oto hirndi Wourossogui ene fayi Dakar hirndi toon immima toon 13 heures so oto ummima Wourossogui 13 heures so jamne woodi ene foti arde Dakar guila 22 heures yone yeehi ha ɓenni Raneru
pan heptima ɗum nde pano parata woni 21 heures 22 heures fokkiti 23 heures tawi ɗum hakkude Dara e Touba wiyama yo wal ɗon holɗo walata holɗo kileneɓe mbaalata kileneɓe holɗo mbaalata mbaala e nder oto he walla tello mbaala e leydi bandiraɓe il faut yimɓe yo jogo haqqillaji yo gandu ko il faut yimɓe miijo il faut yimɓe miijo yimɓe gardinirte ko ha miijoji moƴƴi foti wiyede ko ponoje kiɗɗe bonɗe ɗe ko yo nattu yeeyede foti wiyede ko oto garowo ɗo ene waɗi mana 5 place watte 9 walla watte 6 foti ɗum foti wiyede yo itte kono wona wiyede oto so tawi 23 de tawi may lawol yo darto mais ça c'est de connerie ça c'est de n'importe il faut yimɓe garri caahan munen o il faut laamu ngu ardi caahan mun o ko laamu ngu foti ardi caahan mo woni dow mun o kamɓe ɗum ko seeɗe cakaneri heddi ko ɓeeɗo Allah waɗi accident ɓeeɗo kawri e ladial ɓeeɗo ɗi leeli cellani ene cafre ɓe cuwa wadde ɓe accident ɓe waɗe feere ha mbasa wadde accident yo otoji ɗi yo lumiére o feew yo frein ji ɗi peew yo kala ko jojji e oto rewa lawol yo rewne lawol kala ko jeeyaka e oto wasa waɗede oto ɗum woni ko jojji ɗum woni ko foti wiyede kono wona wiyede oto so jogui ha 23 heures yo dartu ça c'est de cakaneri ɗum wona ɗum wiyede kadi feere wonde wiyede porte bagage yo itte mais quand même beelimi pay ko école yimɓe jahani bamuli wirwirde ha yahoɓe bamuli ne mbelno peeluji saw noon ɗanniɓe ene koota e galleji munen bandiraɓe ɗanniɓe ene koota e galleji munen ɓen ko jogotoɓe bagage munen so wiyama oto waɗe porte bagage holto faya mo jiiɗa fof ko jogui bagage koko jogui valise koko jogui sacoche koko jogui bagage uji galle muɗum ko ɗanninoɗo kotowo ko jahowo yangi ko Allah andi so fellitama wiyede noon yata won misir goɗɗo ƴettaɗo kono ko woni ko gonga Allah andi holɗo tawata mais oɗo misir ƴettaɗo o yahata centimétre so ɓe mbaɗani sorale ɓe miijaki hen joom auto ji en ɓe transport ji joom transport en ɓe miijaki ɗumen hen ɓe miijaki hen ɓe ganduɗa kañumen goni manan yahoɓe client en ɓe bagage uji munen ɓe miijaki mana so mbaali so oto waali e ladde holɗo mbaalata ɓe miijaki ɗum hen hade kuule taƴede il faut yimɓe miijo yimɓe dokki takkillaji ko yo miijo wona accident waɗi 40 personnes maayi sa nanga ɓe mbaɗi blessé tan jahone émotion ko ɗum ɗo woni kuugal wona noon golle gasirta wasa waɗede profito wasa waɗede politisé wasa foof fawe tan e laawol yimɓe miijo no foti gasirde kono wona wiide accident waɗi tan ali ku addude kuule ɗe ganduɗa ngala paltu ngala place te wona jahoje ɗum ustat valeur état ɗum ustat fayida mum ni kala ko pawɗa fawte wonko ɓuuri jojjude ɗum ɗo pop ɗiɗo luukal ɗi ɓe mbaɗi pop haɓe gandi wona gonga wona ko yahata ɗum fof ko luuke yo gonga majju ha yimɓe jojjita dossier ji cour de compte ɗi ɗum tan ɗiɗo woni ɗiɗo luukali kono ɗum addanta ɗum yejjitede bandiraɓe so yimɓe gardima yo ƴoƴde nde ko kala koɗon mbaɗa wonɓe ganduɗa kañumen keede on banggue jomumen nodde gueɗɗe miije no foti ni miijorede hono tan wiyama guura ne seeri pini tan pawi sardeji mumen holɗo wattindi yahani hay nokku location ne seeri pini tan pawi sardeji mumen yahani hay nokku holɗo wattindi ɗum ɗo ne ko ɗo tan wattinto zéro tolérance ɗo wattinto yimɓe so tawi gardima so won ko kewi ko guila e law ndendinta ɓe poti rendinde ɓe micco hen mbasa yaade hen e émotion yo wiye ɓe mbaɗi kuule yo wiye ɓe mbaɗi ni yo wiye mbini yo wiye mbini ni wona ɓe jiimi wona ɓe goni wawɓe reglude manan caɗele ndi ɓe delta ɗum ɓe deglata saabu ɓe ngala no ɓe degliri ɗum ɓe ngala ɗin miijoji hande hay hunde ala ko woni haqqillaji mabɓe so wona élection 2024 o tampine koye mum bandiraɓe ɗum tan woni ko jinden addude hen sankiɓe yo Allah yurmo ɗumen yaafo ɗumen yo Allah haara ɗumen aljanna
ɓe ɓe ganduɗa ko waɗɓe hen blessé yo Allah o lamɗo addu cellal ɓe ɓe ganduɗa cuwa wadde accident ji yo Allah dandu yimɓe bonne accident ji Allah jarama on jarama Winndere-tv ha yesso ko lawol